albarka mon de ko ni be watte le fijande o yontabe albarka dum maaji dembe be ngatti e wure he be ngatti ko programme mawdo pour sukabe ko école e mi ngari hono biete ko ay en totat seyna musso mon nabaji siwol kanyum ne holle yimbe hunde seede président Bassirou Gassama ne hoccado Bassirou Gassama communauté soninké de Nabaji amen biyon bismillah modon e dumaji dembe fede nde andira Seyna Mousso ko fede daride e délégation
pullay ko naati ado délégation na lycée na musu délégation o gari nyimi ndulmaji ya ndulmaji ko do daro donc boko je compagnie na baji compagnie iwo so ni camping po aram pare tu da barne o sewo bandiraɓe jumaji jam ñalle moon ko adide Aissata Tall Sall ene jooɗoyo eɗen bismoɗo kadi koɗo men goɗɗo hono Amadou Tamba Diop e teddugal mabɓe noon de prestation ji mabɓe kala ɓe jarama on jarama la communauté également soningue mo Boki Diawe. De par là également eɗen mbaɗa remercier le maire Halilou Wague garnoɗo kañum e pengal mangal bisimilla mollo on jarama soninkoɓe Fouta soninkoɓe Sénégal no potiri kala on jarama bisimilla mon. joni o eɗen nodda Dieynaba Kene saɗa heeɓi bisimilla ma. joni noon en dokkat konngol président Mamadou Deme dañu ko haali hay soko konngol gooni salminde juurade e ñaagade duwaw so tawi a yitte wonko maayi mo yettani sababu noon wawata yettude Allah ɗum ɗo noon sa yi ɗum heɓama ko sababu dental ndulmaji dembe mboɗo ñaago duwaw yo Allahu junnu gurdam dental ndulmaji dembe e banggue pinal amin ñaagoma hande jokkata golle joni so ɗum ɓe ni en noddat koɗo meɗen bandi meɗen Aissata Tall Sall l'honorable député et maire de Podor amin mbiyamo bisimilla makko e diwan he foof amin ñaagoma nde garata calmodira e bandiraɓe ɓe ko bande en tawɗa ko ɓesgu ma tawɗa ko kemokkele seeɗe jafoɗon pakoɓe jam ñalle mon koreji ɗummaji demɓe jam ñalle mon région de Matam jam ñalle mon wonki Fouta hoore Fouta wulli Fouta jam ñalle mon seyaji so jam ñalle mon gasiyande mo yo jam ire o mine sofaala ɓeɓe welti oɗo takusan ndulmaji ɓeɓe welti oɗo takusan ɓeɓe welti kadi ɓiɓe ndulmaji demɓe sabu oɗo ñalawma weelani wadde galɗo teddugal galɗo fuutankagal wiide ko pinal findinɗi yimɓe koñumen findinɗi yimɓe hanki mumen findinɗi yimɓe hanki mumen fewjande janngu mumen ɗum ko hakkille mawɗo yo alwo hakkille ɓooye e nder ɗummaji ren so ɗum meni kala mo yettani sababu wawa yettude Allah eɗen jetta sababu o noon sababu o ko sababu mawɗo eɗen mbawi wiide ko sababu enɗam eɗen mbawi wiide ko sababu jeyilagal eɗen mbawi wiide ko sababu guilli ɗulummaji mawɗi ɗulummaji mbawi yetti mbawi teddidi mbawi bismade Allah jarama ɓiɓɓe ɗulummaji debbe jaar kono noon tawde min komo Aissata Tall debbo mo Podor so mari ɗo e ɗulummaji debbe
duuɓi waɗi wiide ɓooyi ngal o teddugal heeƴi e nder gandal men yo ɗum ɓooyi Baba Deme Allah jarama jarama oɗon gonɗani yakkoɓe ko ɗon jejjitani ɗaɗi mon kala neɗɗo ala ɗaɗol on hay ndiyam nani ɗum anda ɗum futti ɗum onon noon onon toon ɗum gonɗon ane Baba Deme ko ɗon jejjitani mi salmini kadi miñam Moustapha Deme on mo ganduɗa o yirkude teddugal te anda o takusan mo muccite ena mum mi wi ɗum Allah jarama ha jarama mine so tan mumbutanema de sabi ko mi futanke kala waɗa ɗum teddugal haska saha goto min wontitiyadema ko andi an Moustapha noon doktoɗaɓe ngal teddugal a miijani ko oɗo tokosan e ndurmaji ma oɗo Allah jarama a jarama kono noon je dois saluer monsieur le maire mon frère et mon ami Abdoulaye Salih Sall dont le premier adjoint est ici présent Abdoulaye Salih Sall no men gandidiri ne o miyani mawɗo maire walla min momi won maire min gandidiri saabu haqqe endam e haqqe futankagal hande o nimsani mo nimsitani mbeɗa salmini on mon fils Alassane Dia o ganduɗa guila université UGB ko ɓiyam kominen gondi kominen dendi anduɗumaji ɗon kewi yottaɓe ɗum oɗon kewi yottaɓe mi wino nani mawɓe mon teɓɓe salmini mawɓe guila e joom wuuro hay en man jama hay notable hay conseiller mi wino nani ndulummaji mawɓe mon ko helli faaɓe rewɓe mon ko yottaɓe sukaɓe mon ko jama rewɓe Allah jarama ndulummaji jarama tarkila kunduma jabadal warayi tarkila kunduma jabadal warayi tarkila kunduma jabadal warayi tarkila kunduma ayo tawai soni ko maremo ayelo na medema
bandiraɓe soninkoɓe on jarama gulumaji ene jarno on belliɗo ha no hannirteni e joni joni o en jokkat programme men
Tafsir Ndiaye Mari Siré Ibra Amel Sambiti Bacam Bodol ngo hoɗi ko duwaw adi ɗum holko woni ɗum nde warula makko jirli ha jiihi nokku o yoni ɗumen dutte makko mbimo minen de holto min jiiɗo woɗɗani ndiyam woɗɗani waal ene moƴƴi e gaynaka e ndema o wi son jettima ha e nokku o berlo ɗon sawru ndu ɗon saggi ko ɗoɗon ɗon gandon ko ɗon woni wuro ngo sey de nde ɓe jetti nokku o ɓe berli sawru ndu saggi ɓe mbi ko adinde eɗen koɗo duwoɗen on ko woni on ɗo yo Allah waɗen nandi gueɗe yo Allah waɗen anduɓe waɗa en arduɗo ɗeɗo gueɗe tati fof nawa en ngoɗo wuro Aissata Moussa ko fof noon ene yiyeɗo ha heddi taƴodira guilay
mi tawi ɗon ndeysan min koy mi yetti mi yertiɗo dulumaji e sadama ngan mi salminima albarka mon dulumaji naaɓe mi salmini yaya mi salmini mi salmini dikoy diko Touré na wonde farmaraga ko min koy mi salmini bandiraɓe eyo yeah no
video mahal. Jangan sit up. Yes. Enjoy. Dulu mas yes kena pari pura di show. Enjoy. Siva DJ, Siva. Jangan berhenti. Jangan sit up merah. Jangan sit up in this. Maximum DJ. Yamina Kimoto. joni o noddoren ko Sidi Baylel Thiam andi joni o noddoren ko Sidi Baylel Thiam aɗa nodda ɗo e dingiral he
Wala toujours bandiraɓe jeeyaɓe ɗo ɗen bon jeeyaɓe ɗo e ndulumaji mi salmini goto kala inde mum e yettode mum hiɗa andi toujours ɓe wiyatuna ko seeɗa seeɗa hiɗa andi ko menen wiyete troupe Dande Bande to e région Kédougou troupe sa nani tan troupe Dande Bande ko menen ɗum noon mbiɗa salminaɓe fof maɓɓe ɗa andi toujours ngoɗo puɗagu no yirumi ɗum ɗo ni